Yiddam e ɓiɓɓe leñolam, moni kala yo jaggu ɗereji mum, setta kuɗol suway ngombodi ene windane ñanta. Eɗen jogii cimti ciggaɗi laaɓɗi golwole taniraɓe. Eɗen jogii leydi kame weeyoji, daabeje e kala saha. Eɗen jogii maaje, ladde sukkinde, welde wittude. Eɗen jogii weeyo ŋarɗungo e kala saha caktowo keneli. Eɗen jogii kulle duɓoje e kala bangeji. Eɗen jogii sagataɓe heccuɓe kame sukaɓe en naywani. Goppen dogande jawɗele ngam yidde sompude kuɓeje. Doganen ɗereji kame kuɗi mbinden ciifen mbele mbawen ɓamtade. Ñawden caɗele men ɗe piiraɗen hanki ngam wostitade gande. Tindi men, daari men, yo rutto e gonka men. Duɗe men kala mbaylo, jangen rendo men. Mbele ganden ko men, perten gite jeynoɗen lappi ɓamtare pine men. Moni kala so yiɗi ɓamtade, ma rutto e pinal mum, nde wawa ferde no buuɗal yurmede feritay kala subaka. Ɓe janane, aɗa wawi humtude haaju e sawtowol kame bindol. A ƴellittako, sabu kala ko witteno wittama gasi. Wonɗo kanŋeji ngubba, yimɓe ne jahani ngal to yo ngaluji. Ene cikka ko jogii ko kaaƴe ɓaleeje. Accu kay ko marjan jalbuɗo. So wittama tan joni joni peeren. Tinnoɗen mbatten hakkillaji e koye men, duttoɗen e gande. Gusten ya ngara ngam ɗaɓɓude jawdi aduna. Enen kala en gonti tuyoji. Eɗen momo, eɗen looto, eɗen jima, eɗen malla, eɗen malla wasɓe leñol men. Eɗen jata, eɗen jaara, eɗen jeeɓa ɓen alɗuɓe leñol. Ndeke yo en jejjiti geno wondi koye basɗo. Nelaɓe geno ɓe nelno kala ko wasɓe. Kamen cakti gande ha dow rowi. Galo accu kay ko ngalu mum tan reeni ɗum. Basɗo ne jogii hurumaji timmuɗi. So artiri miijo e makko, o fasnima ndimagu makko, walde e ɓakkere warata, jogade wutte goto warata, haqqille timmuɗo jogiɗa, ñawnda ɓernde ma ngam yidde sattude ɗe gande ɗe jogiɗa, mbele ɓesgu leñol ma yeyno lappi pine ɓamtare mumen. Ma won fartaŋe, galo o ko mofti, taw wawa waɗande ngol leñol haydara, taw an taɓal ma gotal ene wawi gurdam o galo kala.